assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyenkoɓe bayaw Piindi TV bisimilla mon e robindu jayndeli moɗon weltare min dañata e kala saaha huccide mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka altinande koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jettake e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppoye sénégal e aduna o foof ha ɗo mboro saw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen sénégal e aduna o foof no subaka fo dañde weltare addande on ko ɓuuri tentude bani mon debbo Aissata Ndiaye bamum Moussa Niama baba no subaka o waɗi fa tabarakallah o debbo mo suska labi laami labana laami ganda ko jayɓe dara ɓen ɓe laamu tawi hay dow leeso fa tabarakallah huccide ma subalo ɗum noon ko maɗum ne wonnoon ko huccidde laamu anan sa huccide laamu ma laamu sa huccide laamu ma heppa ganda kadi ko ndenka ɗum ko wiyete défense bon voilà nde wonnoon ko kamɓe ndeni foore o woni ladde nde mo wi gaynde wi Ndiaye ko kañum woni le roi kamɓe ndeni Sénégal mo wi Sénégal yetta ɗum Ndiaye donc nda mo wi Dakar hande kadi tarima min jogui baba e ɓoftari bi mo wi Dakar yetta ɗum Ndiaye wadde Ndiaye ɓen jogui gueɗal ɗe ganda wara wulla noto wullane noto ɓe Ndiaye fa tabarakallah en jettiɓe kamɓe Ndiaye ɓe ganda ko gullama boygue juuɗe mabɓe fa tabarakallah Aissata Ndiaye yeeɓen ko ɓaya hoɓrede Piindi TV tawteɓe nder ebbo leydi kala yeeɓiyankoɓe men ɓen mi jattiran caggal ɓen kadi ganda ko fiɓɓe oɗon aadi ɓe piptani ɓe meeɗa tigui yattirde caggal oɗon aadi en jetti Allah en juule rasulu sallallahu alayhi wa sallam jetti nene baba kono halifaɓe diine halifaɓe aada en jettiɓe en mbi fa tabarakallahu artuɗo e oɗo artine premier numéro de la semaine robindu jayndeji ko ɓuri tengtude hande ko noon tigui Aissata Ndiaye ɓe mbi ko gasi ha laaɓi hakkude ɓen ɓe ganduɗa ko jangguinoɓe e nguɗon laamu leydi Sénégal ene wayno ganduɗa ko wayno syndicat ji 5 kañumen kala jaaɓi ganduɗa ko oppide oɗon grève dutto e ɗeɗon duuɗe no hannirta ni jayndi gendire le soleil décidément le soleil national soleil ɓe gaari tigui koye ɗiɗon accord aji rémunération ganduɗa ko hakkude ɗiɗon enseignant ji Aissata Ndiaye caggal nde laamu leydi Sénégal waɗi capanɗe jeegom e jeenayyi milliards copreje men CFA joni ɓe ɓeydi goɗon junggo yaade 98,8 milliards copreje men CFA ɗum ko jonde neɓe mbaɗi ñalawma kurɗo tigui taw kay ɓe keeɓi hen famodirde hen wayno ɓe mbi ko une partie des mesures financières prennent effet à partir du 1er mai 2022 ganduɗa kay ko yiya lewru mai tuyi nduɗo nde paaɗen Aissata Ndiaye nden ɗeɗon kuule jogori tigui ganduɗa ko yuɓɓinen no hannirta ni laamu ngu hormone ɗon pellitɗe ganduɗa sifodiri e mabɓe ene wayno ɓe mbi ko syndicat ji 5 e ɗiɗon syndicat ji jeeɗiɗi kañumen kala jaaɓi yaadude tigui ganduɗa o pellitalla laamu leydi Sénégal kono wonɓe jaɓani yaadude hen ko nguɗon goomu wiyetego CMC e goomu KISEMS ɓen ɓe ganduɗa ma mbaɗa hande jonde kodidiralle jeyɗen ko jeyde l'observateur ko daw l'observateur ɓe mbi ko état enseignant les secrets des accords ene wayno togui ganduɗa ko ɗeɗon pellite holto tumna kono kayya holko saabi tigui ɓe garda ha ɗon holko saabi ɗeɗon nguɗon goomu CMC KISEMS cali tigui yadde hen ɗum ɗon foof en tawi nder hello tataɓo ndeɗon jayde yusumaji gen caggal kanne ɓe garti e natalla ganduɗa kay ko ɓen ɓe laamu ngu nulno walla mbiyen hoolaɓe laamu leydi Sénégal yo joddo e ɗiɗon enseignant ji walla mbiyen joddo e ɗiɗon syndicat ji enseignant ji ɗon ɓe mbi ko récit d'une journée d'une longue journée de négociation Aissata Ndiaye ñalawmo woɗɗiɗo ko ganduɗa kay kono ɓe garti tigui ganduɗa koye ngal ɗon pellital kono kayya jeynenkoɓe men musidɓe men jeynenkoɓe l'observateur Aissata Ndiaye jillima ɓen ɓe ganduɗa ko sans domicile fixe ɓeɗon wiyeteɓe SDF ɓe ganduɗa hoɗɓe jow ganduɗa ko booli lamorgo ngo Aissata Ndiaye ɓe ganduɗa ko ngala fartaŋe ƴettude ganduɗa ko luude suude e gueɗe mbaɗe noon oɗo mo mbaɗɗo natal mum o wi ko job makko walla mbiyen liggey makko buuje man yaade mbalitiyaji ne hocca ganduɗa ko kurujoraji ne yeeyta walla mbiyen jewtode moƴƴen ɗum woni wawa waddemo permettre ƴettudemo chambre e ngolɗo jangol surtout jammaji ne hulɓini jayde quotidien le quotidien e miñum e natal miñum hoorejo leydi Aliou Sall ɓe mbi ko so manifeste caggal tigui nde perdi alhaali mairie ndi Guédiawaye o waɗi créé mouvement politique ganduɗa kay wadde renforcé Benno Bokk Yakar o benno ha besoin d'oxygène benno tigui ne sohli ngal ɗon kenal kesal mem de wawa darta no hannirta ni caggal kan men jande koɓe Madiamal Diagne garti oɗon trafic de bois ganduɗa kay ko ɗeɗon leɗɗe coppereɗen jeeye ko alda e dalilu toto Casamance Benjamin Ndiaye on ganduɗa ko gardiɗo isankoɓe ɗo e Sénégal holliti météo mumen kono waɗi dénonciation faade tigui e oɗon alhaali caggal ɗum ko jayde las ɓe mbi ko ganduɗa ko leydi Sénégal kala e oɗon ñalawma en hetti KISEMS kame SAEMS ɓen ɓe ganduɗa tigui ko hande jogori wadde jonde kutodiral jaydenkoɓe ɗin syndicat ji ɗiɗi jadani ngal ɗon pellital ɗum ko caggal nde syndicat ji jeeɗiɗi foof jaaɓi yaadude ganduɗa kay ruttade ɗeɗon duuɗe jangguirde SAEMS KISEMS mbi ko langa ɗum ko hande de ganduɗa ko woni jonde mabɓe kutodiral jaydenkoɓe ɗum tawi jaydenkoɓe las mbi que le pays à l'écoute du KISEMS et
leydi SAEMS engagement uji ɗiɗo noon walla mbiyen pellite ɗe laamu ngu ƴetti ganduɗa ko wonata ñande 2 mai 2022 nden tigui natata caggal kanna ganduɗa ko kongi on jagoro bonkam e finance leydi Sénégal gorko mo Boké Dialloɓe Abdoulaye Diallo ou les engagements signés seront respectés ganduɗa ko ɗeɗo kuule maɓe korɓe ɗum kamɓe nguɗol laamu jeyde enquête kolos ɓe mbi ko fin de la récréation ɓen suhaɓe pindintonoɓe wi hande o grève walla hande o débrayage min janggani ala école ɗum noon gasi ha laaɓi kono janggoyoɓe saabu ganduɗa ko oɗon grève gasi ha laaɓi Aissata Ndiaye sukaɓe ganduɗa ko jiiɗade jangde weltotnoɓe ganduɗa tigui mbi min janggani kono ɓeɗon sukaɓe wayannoɓe mbiye min janggani min jiiɗi yaade école onon ganduɗa kayi ko laamu ngu waɗi peeje peccorde ha tigui ganduɗa ko yoɓɗi walla mbiyen famodire ɓeɗon ganduɗa ko jangguinoɓe mawduto e ɗiɗon ganduɗa kay ko kala suɗum hanniti ni nguɗon gomum syndicat ji wiyete ko CELS A Sénélas FC wondude tigui UDN ɗiɗon gomuji kala e wonde science kayɓe kala jaaɓi yaade hen jonde heddi ko laamu ngu hakkude mum e KISEMS SAEMS jayde les échos e natal on hoorejo Pastef maire mo Ziguinchor wiyete ko Ousmane Sonko ene wayno noon watti demande kessa mais levé contrôle judiciaire bannoɗo e makko ganduɗa kayya ene wayno ha joni noon ɗum ɗon so ittede ɓe mbi ko koye insurmontable ha joni Sonko ronki yo itte oɗon contrôle judiciaire ɓe mbi ko ngol ɗo tigui toon fayi waɗede demande rejet ene wayno vers un rejet de la demande d'Ousmane Sonko caggal kan ɓe gari koye natal on gorko mo inde mum dolnuno ɗo e rafi coronavirus mo ganduɗa ti jaama e ɓen ɓe ganduɗa kay darinoɓe langto to hôpital mo Fann wiyete ko professeur Moussa Seydi ɓe garti holno wurdi kono kayya holno ganduɗa tigui o gorko rewi holko woni tarih makko ɗum ne tawi nder hellanemo nden jeeyan les échos bés bi ko wi bés bi le jour arti natal on mo ganduɗa wonno coalition o ganduɗa ko hoorejo walla mbiyen candidat coalition wallu Sénégal to mairie ville de Dakar Doudou Wade kono kayya on gorko hayso tawi heɓano folde arti tigui ganduɗa ko jodireɓe ɗum jeynankoɓe bés bi le jour ene wayno arti ɗiɗon kongi ɓe mbi ko vent de pardon ha joni noon woni koye maslaha hakkude hoore leydi président Macky Sall e maître Abdoulaye Wade ɓe mbi ko Macky en train de poser des jalons ha joni noon ganduɗa ko ƴewde peeje peccorde gam koye darnude wone gueɗe goɗɗo mo kongi mum tawete hen no wiyete ko Ivelot on est dit avoir un premier ministre utile ganduɗa tigui hebde ganduɗa ko hoore jagorɗo e nder leydi Sénégal ko hunde tigui fonde wonde kono kay ko hunde wawde ñawdude yogue refi Vox Populi ko daw Vox Populi ɓe mbi ko lieu arme Ukraine ganduɗa ko goomu Union européenne ha joni ganduɗa kay kene jaggani laamu Ukraine ko walla minen jaggani ndiɗo leydi Ukraine beele de ɗen caɗele gasa hakkude oɗon guerre Ukraine e Russe ene wayno noon caggal kano min gatti ganduɗa ko ɗiɗon accord syndicat e oɗon gouvernement reprise des cours dans l'élémentaire ganduɗa ko ɗeɗon duuɗe janguirde tohose kañumen kala ma puɗɗude ganduɗa ko yiya jangdeji mumen no hannirta ni yiya caggal kana Aissata Ndiaye no mbiɗen nane archevêque mo Dakar monseigneur Benjamin Ndiaye ene wayno kañum ne tigui ganduɗa ko yonnani gollo coppugol ledde kono kay bonugol ndeɗon ladde to ganduɗa ko diwan mo Casamance ko ngi makko ene tawa en ganduɗa hello jeeɗi ndeno jande Vox Pop wi ko les populations qui sont lésées au bénéficier du particulier qui veulent s'enrichir sur le dos de la communauté ɓen ɓe ganduɗa ko heeroriɓe ko yimɓe kala ndendi ene coppa ene bonna kataw kañum tan kutorto ko hunde foran wonde ɗin ko kungi makko jeyde Star coftal balliwdidama e natal makko on l'enfant de Khar Yalla le dossard 8 de l'épopée 2022 kono kay Aissata Ndiaye borom ñaari jabar o wiyete ko Cheikhou Kouyaté ɓe mbi ko ganduɗa ko waɗat fete duuɓi makko sappo e nder oɗon tañere walla mbiyen équipe nationale leydi Sénégal ko natal makko tigui tawte ɗon o arno hen ko 29 février 2012 hande waɗi 28 février 2022 Cheikhou Kouyaté ganduɗa tigui heeɓi 10 ans e nder équipe nationale leydi Sénégal caggal kan ɓe garti potital hakkude Sadio Mané e Edouard Mendy final League Cup ene wayno ganduɗa kayya koɓe dongodiri melaw hakkude ngal ɗo potital Edouard Mendy waɗi match payodinɗo ganduɗa tigui tugui neɓe jeehi ganduɗa ko prolongation heddi seeɗa nden ko Thomas Tuchel yaltinimo nanni ganduɗa tigui oɗon gardien biyeteɗo Kepa ndeɓe jeehi tiroɓe 10 tirs sur 10 walla mbiyen 11 tirs 11 tirs sur 11 kañumen fof marqué penalty lomtiɗomo kanko Edouard Mendy ko kañum rati penalty o kañum rati penalty o te kañum wonno 11e tireur ayde gardien o kañum rati penalty o mais kanko am gacce ngalama pottital fayodingal woni ko ngal waɗi haqqi non tigui Moussa Nia wadde ko baɗaɗo remplacé ko non tigui yaari équipe o gagnama kono noon Cheikhou Kouyaté wujji ñalawma de Moussa Nia hande ko 28 hande ko 28 alandi
alandi ko non be aɗa andi mawari février ka Musadia tawde ko ɗon yaari voilà hande ko 28 hande ko Musadia 28 o fonno fadde tan ha artoyay 29 o waɗa ɗum fete non ɗon ɗum toñete saaha foof jibinaɓe 29 février ɓe so 28 ari Musadia mbiyene waɗa anniversaire wiye ala paɗe ñalawma moɗon ko noon tan Musadia tawde lewru février kam ko noon yaari kañum hande ko 28 janggo ko 29 te 29 o yawata arde Musadia nan ɗon e budditen hello meɗen wongo e oɗo subaka altine hande Musadia garen tan e ɓe ganda kalama e jayde l'observateur woni les sans abri Musadia kono kadi e banggal gongal woni banggal jangde nde e leydi men Sénégal saabu kamɓe ɓeɗo woni tan syndicat ji ɗi ɓe jewtide laamu mataw ha won hen ko ganda ɓe jiitodiri ɗum e koye mabɓe hayso tawi wonko heddini kono ko ɓuuri hen hewde kam ɓe jaɓanama ɗum kono no Musadia soɓe jaɓanama ɗum kadi hoto wonko ganda ina jooɗo ha grève ina arta walla ina tawaɓe hen woni saaha fo haalde aadodirde e neɗɗo aadi ganduɗa Musadia a watta ɗum respecté te ɗum ɗon heewi addude caɗele nder mabɓe kamɓe ɓe ganda kamɓe goni hakkude jangguinoɓe e laamu ngu walla ni hayso tawi ko liggotoɓe woɗɓe saabu saaha foof ina heewi ƴettede wiye ɗum ma waɗe ɗum ma waɗe ɗum ma waɗe après nattine nder tiroir uji ɓe garta ɓe jooɗo ha yimɓe kadi puɗɗito kadi wayde kadi Musadia mo yotaw ngol ɗo lawol hayso tawi kamɓe ɓe dañani koɓe jinno woni satisfaction à 100% Musadia koɓe kalde mabɓe ko kam yoɓe jawɓe mbaɗa ɗum Musadia goto fo wona e jam muɗum c'est très important e San Allah men bi ko le 7 mai le 1er mai jafɗum le 1er mai 2022 ganda ko ɗiɗo encourage kala mesure aji financiére kala ko yowiri ala haaji koppereje mabɓe maɓe kebno hannite wadde mbiyen desenen ɓoy ganda saabu oɗo grève rokino eɗen gandi ganda ko yettita ha ɗon laamu ngu wasa hormade ɗeɗon pellite saabu ganda ko o alandi mo yiɗi warde ɗum ɗo ganda ko développement leydi yo adore ndeɗon jangde te daari ni jangde ko waɗi cité parce que ça fait 5 ans de cela walla 6 ans de cela hay san ñayi neɗɗo yaha ha université guiley dow hooram taw ganda ko wawade manié bien la langue de Molière wa haalde français moƴƴo wona élevage e wonde ganda ko koye jangde woni pédagogie oɗon ko programme o juɓɓudi par ce que an aɗa waɗa première ganda ko programme gasani walla feccere programme gasani ɓenna paya terminal jetɗa terminal feccere programme gasani ɓenna paya université tu vois donc nak ko pédagogie oɗon ko rigueur oɗon jeernode jangde minen nden bon min mi jangi primaire ha gasi mi teskira e débrayage mi teskira e grève je vous jure wallahi mi jangi primaire duuɓam jeegom ha laaɓi mi teskiraki grève mi teskira e débrayage gandumi grève ene waɗa ko collège gandumi bon voilà ne waɗa grève walla grève non bon des fois mbiyatno so waɗi grève en berlor kaaji ko kaaji werlane tu vois donc hol hunde ne andinano ko élevage ji quoi nden museji en jogdo probléme laamu woni tawɓe ɓe ganda ko ɓe mbaɗani hen mélangé avenir élevage ji parce que kamɓe ɓe keeɓi koɓe keɓatno mais maslaha oɗo ne wawi lomtade quoi taw wona grève min mbeɗa sikki ganda ko goɗɗum ne foti wodde taw ko ganda ko yoltude hujjaji ma tawa sen jeey wona waɗa boycotté l'avenir des jeunes Musadia ko ƴewtinteno ko ɓurno heewde e grève aji ni ko université waɗanno grève ara yaltina élève aji école aji tokosi ɗi kono grève no way joni ni kam vraiment wayano ni adan te hande yahat ha nawora privé ji ɗi saabu aɗa andi won ko ganda hande koko fawa woni so composition ne daña ko sukaɓe fof mbaddata composition épreuve aji gona épreuve goto Musadia hande so ɗum ɗon yeehi ha gila école uddita ha joni sukaɓe mbawa wadde yiyete composition mumen aɗa andi ne hamni ne muusi Musadia jangde ala e fodɓe waɗoyde ɓene mbaɗoya yiyete examen ji mumen ne foti parande ɗum te ɓe puɗɗaki tawni programme mabɓe saka wonɗo ganda aɓe keɓa ɗon goɗɗum ɗum Musadia woni banggal les sans abri woni ɓe ngala ɗo hooɗi e nder beddaji Dakar Musadia jiyaɓe ganda so hiiri berta carton ji e dame liggorɗe ko way noon lelo hen ha weta jiiloyo ko dañi Musadia te ko dañata ko so kaccitima hen ngu wottima hen Musadia ɓe kirtota ko hen ɓe gona hen kadi aɗa andi ɗum ɗon ni hamni e ɗo leydi ndi tolni ɗo kono haɗani Musadia noon jirta hande darotoɓe e télé jaltina million ji dokka ɗum nalankoɓe Musadia ɓeɗo kaɓɓa hande cuɗari ganduɗa yoɗani fewani wona jondam tagata neɗɗo haɓɓa ndi ɗon cuɗari cakkayeje ganda sa yi ɗum ɓandu ma dogat Musadia a ƴetta kabba ɗum e ɓalli mumen ni kollira dañal mumen Musadia tawa waɓe ni nani e beddaji ɗi
ay sen njay wona frère kongol ma kala do banam do dogi ko heewi mi ko heewi ne wonno ko tawado wol laba nyan ko j'en sais quelque chose quoi njiya ganda ko neddo ummo fuuta taw ganda ko ari ko jangude université bamum to so nando jogi ko galleji ne galleji joyi wiye mo wawa dum e berger hono jom wala yani fondiro e appartement ji appartement faada wala wiye wa wonde appartement wonta ko sans domicile fixe are aysan jay hande nyalla hira bon voilà ndima goni teddi aysan wima wal si bo Allah wal hawer te kanyum yinoni walde ma adni walde quoi mbiya dum wal fina nyaltema waltema bawo jango ya en joya bangodo wawe ta an anda di ko SDF woni ko wadde wallahi taw anda kanko wala location sa wala ganda ko ala to woni fixement tu vois jango jam wiye élevage nen université be gonton ko fiye taw kambe pay kala mo jida do buro tambude bandu men buri jogade wallahi ay sen dia bollondiral gal natti ha laabi wallahi yurmende iwi ha laabi nderer ndu foli ndia neddo jogo immeuble 4 R+4 wala R+5 bannen ngoni ngalar ngoni sohama nando ngalar ngoni jetta suudu wotur nyuudira mo kanyumen joy wala jeego jogoda do R+4 nguriya fuure e kido ngule ngoppa do ganda ko bada hen wodbe kanyumen badi mérité wurde goldon bubul wadi mérité wurde odon toit badi mérité wurde odon confort an be leñol ma wala mérité dum non ana wala no mérité onon de quoi holla hada dum woni holla hada neddo jogo jawdi bandu men wa nabden hormu wa nabden bandu men hande be jira do FDS feccere mabbe sa ndari be don wurbe SDF nyallobe do baala do pino do nyallo do be don feccere mon famille mon buri jogade soyons conscient ndi jawdi ndari ko do opéré do yimbe jahat ngopari personne ay gor nawta do imop nawta sejjade nawta ay kufuna nawta ala hal plus ala ko nawete soyons humble sincère wallahi sona pe metere jedidi perkal dum tan neddo nawta jawdi mudum musanya koydi kongudi sigi gudde ten ko na dum aysan ge wana firade kongol ma be nduno furanko fof tenti tongo demba iliman woni danciali tenti nganda kay commune ogo tenti tigi nganda ko département Matam be mbasi jalal be mbasi gendiyanke be mbasi karalo be mbasi katante be mbasi darinodo lag fervent défenseur de la langue pulaar ganda ko habanama ngam foddeje hakkeji bani adam foddeje hakkeji pulaar hande ganda ko so hewbe kirjinama so hewbe kokkama haqqilantagal e nder média ganda kay nder radioji omo jaa hen morade radio Matam hayatinma tabalde FM il a été juste on ganda ko hors pair de wonon alan ko ndu worde e teleje ndu worde ko ganda ko sans faute de wonon kalo woni pujorado mais gon meda wiide ganda ko ngare yo haltu ko halno elas baydi sal minum ganda ko garde so ministre de la justice maître Malik Sall eden duno mo kadi au passage en duno monsieur Balen madame Balen Mamadou Abou Sall woni damen monsieur Dioben kambe kala danciadi naabe kala e kubal en doni mebe nde do ustare en doni mo ganda ko commune o kala eden biya yo Allah yurmomo ya fo mo harnam aljana kanko e dendagal ma bi aduna ko ni ha ya bodo mi ara yalla boynen tiagal mabbe amin ya rabbi boyen sakanade be donade amin ya rabbi amin ko di kongudi gudde tan robindu jayndeli meden dendagal bandirabe fo neldama duwaw Piindi TV fo neldibe duwaw ha tengte maître Malik Sall ko di kongudi men tata wanadi jango sallahu lamdo jabi bani mon dabay sata njay wonno bamu Moussa Nyo hedono ina bangal caméra ko maso sowaliya chat wondude Oumar Ba e Ibrahima Thiombane